bandiraɓe sehilaɓe bisimillahi wattaqullahi allahumma salli ala seydina muhammadun wa sallim caggal yettude allah e nelaɗe e juuɗe rasul sallllahu alayhi wa sallam. caggal min jooɗima ɗo ene jonde aadi jonde gilli jonde cehilagal jonde faade arisrema banna holli hande gorko fuɗo joɗanaɗo jonde arisrema banna ene yewte e sehilaɓe moɗon rendaɓe gurnoma duno jooɗi ɓene nangge daɗe kullidene keeda e yewtere nde e tawtoraɓe saɗum min juuɗi jonde arisrema banda o ene mbiɗen ƴewta mbiɗo yewta pulo e jagankani jagaluguel joɗoli tan yimɓe a farno ñague ñawda ñalade wattemo guggude pulo mo bonnani jongo bonnani oro bonnani no bonnani ñaaje giɗo allah dunke sunna annabi jonde kiri bonnani tali camani Diallo Oumar Siré nuɗiteɗo bara o gorko pulo hande min joɗoni jonde arisrema banda mbiɗen ƴewta ɗo ene ndima Guro Sélé Seydi Diallo. Seydi Diallo ene huccodiri e ma ɗene nangge daɗe kolliɗine heede e yewtere nde ko musidɓe ma sehilaɓe ma rendaɓe gurnoma ɗum haade balle ene jooɗi tine mañat ɗo ko min Dia Oumar Samba Abdoullahi mo fulfulde aje ɓuuri isia Madina Kolel Diallo Oumar Siré ene nangge daɗe pisole air ɗo ene bambaɗo gana o Ba Dialagui Samba Dialagui Bocar Sadio Demba Dialagui to e nayi guitaris international o min ñamen koɗo guitar mo min kooli Ba Abdoul Oumar Boulo Samba to e nayni maago fu mi haara jooɗo tawi jonde arisrema banda nene jooɗa hande le 27 mois de janvier l'an 2024 min jooɗi jonde arisrema banda ɗo ena e galle bamandima Guro Sélé leydi aynaɓe golli gomme goño jamani ɗum keppini ɗo ɗo Diallo nde wonnoon Seydi Diallo woni hakkude maɗa e Dia Oumar Samba ko woni hakkude jomiraɗo subhanahu wa taala bawɗo e Hammadou Boun Abdoullahi Boun Abdoul Alabi sallllahu alayhi wa sallam kala ko Allah yiɗi yidde wawi Diallo Oumar Siré no jitteɗo bara albarka pulam jeeyi baraɗi jawɗi jeeyi dokke nayyi ɗi jeeyi dokke kalisaji ɗi ndew golal ndew gowal ndew guureji e nder ladde bisimillaji timmuɗi jeesalaɓe pulagu ɗo ene jima Guro Sélé leydi aynaɓe nayyi pulo Diallo albarka tañiraɓe lelade jaaje mo ngal sadiga sagade borowal makama e ɓuulu makama e jaaliga makama tan ora e jaaɓe jara jofta e jaabal gande ko furira e giɗali to pullotoro e Madina goto aynaɓe keebiyaɓe hande ɓe bonnani pulagu Seydi Diallo Seydi Diallo komin koɗe e bandama he alanamin nimsa komin kaale e bandama he alanamin nimsa kala komin koɗani e bande woni komin mbawa Seydi Diallo walla yahta e bande Diallo faadi ɓiɗe e goñole yaami annaji maɗi haari se ƴama e goño kippogel ɓuli tataji molotogel ga e boɗeje Diallo non tigga tubanewa ɗo min kolo ñangguiri paɗori jamde jam ñalla wala wasani ñalande ay tutude enen kalda e jalli jeeri calliwaɗi jambare Samba Lamou Demba Jalli mbege mbela baji en bonno koore nelantaki Diallo Oumar Siré nudi teɗo barago ɗo joɗanaɗo jonde arisrema bande ne yewte o omi Dia Oumar Samba mbimomi namudu ko adi bando ene yaade woɗɗoyde ne woɗi pourcentage en fulagu tawtorade jonde arisrema banda e faabire yaade bando eɗen kalda e Diallo Mamadou Siré Jalli jeeri taliwaɗi jambare Samba Lamou Demba Jalli mbege mbewla mbaji en bonno koore nelantaki oɗi Dia Oumar Samba mbimomi namtade ɓe jooɗima ɗo e naydima Guro Sélé leydi aynaɓe nayyi mbiɗa yewta ɗo ene Diallo Oumar Siré nudi teɗo bara o rokki kam wiiga nayyi ɓe bani mbille ko eno jamani luke piɗiɗode kine kicciri gallaɗi joni mbimomi ñalande o wi Dia Oumar Samba ɓoggol naggue ngue 10.000 uboy ujunnaje sappo hakkude birowo e gaynako mandina bandiraɓe ko biltiɗo ɓeleɓe garniyewa se ñague ñaaja molede no guiɗi paɗɗori jamde jaam ñallawal Diallo an tigga tobanewa ɗum min koloñe guiɗi paɗɗori jamde jaam ñallawal ɗum wuro muɗum bonani ladde muɗum bonani baban sagataɓe ladde nde nanatama Diallo Oumar Siré noji teɗo bara
ay toujours eɗen kalda e doggani ñalluji ambani ñama kala jeeñaga toɓe Diallo Oumar Siré udditeɗo bara gorko pulo jewɗeteɗo wi Dia Oumar Sama mbimomi mi salminima kala e saha o salmini dennagal jonde pulagu joɗine nde kala e saha e ɗum e saw Alassane Hammadi teddinirama e jonde ari Siré ma banno weltinama e jonde jooɗande e Diallo Siré mamma weltinama e jonde ari Siré ma banno ene kala e saha Diallo Ama Siré gonɗo to ene leydi de Sénégal wiyete Dakar lamorgo Sénégal e ɗum e Diallo Hammadi Amadou teddinama e jonde jooɗande nde kala e saha Diallo Hammadi Amadou beele ɓe garñewa se ñague ñaaje moleɗen guiɗi paɗori jamde jaam ñalla wala puccumoro ɗum ko wasani ñalade o pulo waɗanimi ɓoggol naggue ngue 50 000 uggoy ujunnaje capanɗe joyi wiɓe koye haala weeɓane balle pullo Diallo o wi Dia Oumar Sama mbimomi na o wi wallahi 2000 uggoy hakkude ɓe rewo e gaynako Diallo Oumar Siré noditeɗo bara kama mbawɗo fiyande e gaynaka pulloma bonnani jongo bonnani or bonnade no bonnani ñaajo forani Sidi Diallo ay kala e sa eɗen kalda e Diallo Oumar Siré noditeɗo bara gorko pulo jewteteɗo wi Dia Oumar Sama mi salminima kala e sa Dia Oumar Sama mbimominam o wi dennagal pulagu wuro selenaɓe debbo e gorko ɓirewo e gaynako o haali ɗum e bande mo haalani mo wari Siré ma bando min mbaɗi damare dogata so Saydou Tilirel tannirajo mo saɗani kake tannirajo ñagatere Diallo ñamɗo o ñalade Diallo e ɗum e ba Ousmane Amadou weltinirama e jonde ari Siré ma bando kala e saha tiɗinama e jonde jooɗane nde kala e saha e Diallo Alaji Daouda weltinama e jonde jooɗane nde kala e saha Diallo Mamadou Amadou o wi Dia Oumar Sama danni jonde pulagu joɗin nde mbo haali inde mum e banda e mbo haalani ɗum ari Siré ma bando kala Diallo ittumi kuroma ha para beele ɓe garñewa se ñague ñaaje mo leɗɗan jogui paɗori jamde e jaam ñalla wala puccumoro ɗum ko wasani ñalade Diallo nantiga tubane waɗɗo min kolo ñaguiri paɗori jamde jaam ñalla wala puccumoro ɗum ko wasani ñalade tañiraɓe lelade jaaje e manggal sadiga sangre boɗawal ma kama e mbulu ma kama e jaadiga ma kama Diallo Oumar Siré mi haalti ɗo ene gorko pulomo bonnani jongo bonnani or bonnani rendo bonnani ñaajo sarani gundo sakani gundotoɓe ñagala ñafa suudu jinne wattake tete kurkani saw Ibrahima yoro Samba Sambal beele ɓe garñewa se ñague ñaaja moleɗen jogui paɗori jamde jaam ñalla wa puccumoro ɗum ko wasani ñalani pulomo bonnani jongo mudditeɗo saw Ibrahima yoro Samba Gouro beele ɓe garñewa se ñague ñaaja moleɗen jogui paɗori jamde jaam ñalla wala dipul ɓuura fen gorko pulo jooɗi leydi Gabo onodimi téléphone ngaji wi Dia Oumar Sama mbimominam ɓuuram yeeɗo hakkude amen o wi Oumar Sama min neldima 50 000 francs CFA ujunnaje sappo e lewru men 11 mois lan 2024 lewru 11 mois lan 2023 o wi Dia Oumar Sama mbimominam mi rokkima capanɗe jojunere uggoyaɗo wiyete leydi Mauritanie saɗira belɗo beele ɓe garñewa se ñague ñaaja mole danda o wi Dia Oumar Sama mi meeɗani nadda rokkama leydi waalo mi rokkima leydi waalo hebbi beele ɓe garñewa se ñague ñaaja mole danda saw Ibrahima Samba yo beele ɓe garñewa se ñague ñaaja mole danda saw Ibrahima Samba Sambal beele ɓe garñewa se ñague ñaaja mole danda jogui paɗori jamde jaam ñalla wala puccumoro ɗum ko wasani ñalade ay Diallo Oumar Siré gorko pullo omin kaltidi ñalawma hecceng saw ifira belɗo beele heeɓe garñewa se ñague ñaaja mole danda jogui paɗori jamde jaam ñalla wala o wi Dia Oumar Sama mi nani aɗa yimmo leydi Sénégal aɗa ya hebbi mbimomi jaadi o wi Dia Oumar Sama ɗo gaddoroɗa mbimi ɗum wiyete wuuro Sele Diallo Oumar Siré noditeɗo bara jalli teeri cali wali jambare saba laamu dembo wi Dia Oumar Sama mbimomi nam o wi wallahi mi ɓeyduma ko ɓuuraso o wi gure jeeyi e nder hebbiya ɗo jahata ɗo sa naati wuuro Sele galle baba no mbimomi gonga o wi mi rokkima ujunnaje nogas sa yiɗi wiyete lewi hebbiyaji mi rokkima ujunnaje nogas safi ujunnaje capanɗe nayyi o wi Dia Oumar Samba ha joni haɗani ɗon sa naati wiyete ndimagu malum badde cowe mi rokkuma ujunnaje nogas safi capanɗe jeegom ujunere mbim pullo albarka o wi Dia Oumar Samba ha joni en tilake albarka sa yiɗi wiyete ndimagu beelel gawde leydi aynaɓe nayyi mi rokkima ɗon ujunnaje nogas hawri capanɗe jeetati ujunere mbuɗu
o wi Diawmar Samba sa naati ɗi wiyete aten gendi fulɓe mi rokki mo ujunnaje nogas ujunnaje temedere sa wira belɗo beele heeɓe garneva sen albarka ujunnaje sappo gasawal safi temedere ujunnaje sappo mbuɗiɓe koye haala ɓe heɓane balle Diallo Oumar Siré barki munede ne ñalande soode man tawi wallay aɗa woodi barke aɗa woodi pulaga bonnani ko gonɗa ko a bonnani jonga bonnani ora bonnade nda bonnani ñaaje sarani gundo sakani gundo soɓe ñangala ñafa suuɗi jine wattaki rete kurkali min tawi wonno poɗɗa e hebbiyaɓe ɓe min tawi wonno poɗɗa ɗo e naydi ma Wuro Sele wonno Wuro Sele naɓe ɓe no potema beele heeɓe garnewase albarka dabba daso mbasaŋeji albarka hiɗande jawɗi mawɗi ɗi albarka dokke mayɗi haɗata ɗawata bonnataji kala janggani urduɓe kaddaga Diallo Oumar Siré Allah wawi ɓuura Pulo Diallo saabu ɓurnama ene woodi nafoore bandiraɓe maɓe ene woodi nafoore hoddiɓe maɓe ene woodi nafoore ñamakalaji e ñagatoɓe ɓe beeleɓe garnewase kala e saɗen kalda e jalli jeeri cali waali Jambar Samba Lamou Demba Jalli Mbege Mbelo mbaji en wona Diallo Oumar Siré jewɗeteɗo nodditeɗo bara o wi Dia Oumar Samba kadi banda wona yaade woɗɗoyde tammi pulago ne ɓiro e gaynako en gaccani suddiɓe e bandiraɓe rewɓe saw Aminata Mamadou weltinama e jondere sérima banda o kala e sa e Sohaw Oumar weltinama e jonde joɗane nde kala e sa e Diallo Mariama Siré debbo e Jalli jeeri cali waali Jambar Samba Lamou Demba Jalli Mbege Mbelo mbaji en bonna koto nelantake e Diallo Ugi Siré weltinama e jonde joɗane nde o wi Dia Oumar Samba mbimomi nam inde mabɓe e jetto mabɓe ne ñama 2000 ujunnaji ɗiɗi hakkude ɓirowo e gaynako madena bandiraɓe ko biltire Diallo Oumar Siré Diallo koni woni ɓurde ɓurale ɗum barki munere ne ñalade soode dogani ñalluji ma ñamakalaji e ñagotoɓe gamma bawɗo fiyande e gaynako kala e sanen kalda e Diallo Mamma Amadou wi Dia Oumar Samba mbimumina mi salminima kala e sa wa salmini dennagal jonde nde somi jooɗima ɗo mbiɗa yewta Diallo Oumar Siré nodditteɗo bara o wi Dia Oumar Samba mbimumina bisimillam ɗo e nayyi Wuro Sele bisimilla mene jondere sérima bando kala o wi so tawi woni Diallo Oumar Siré nodditteɗo bara ɗo ki kam wigue nayiɓe bani mbille ko eno jamani ɗum heepinɗode kine kecciri gallaji jooɗi o wi wallahi Dia Oumar Samba wallahi waɗanake en ɓoggol ta ɓoggol ngol taƴata beele heeɓe garniéwa señague ñaaja mole danda o wi Dia Oumar Samba capanɗe joyidunere nani haɗata ɗawata bona jikinama kalaji e ñagatoɓe guiɗo bawɗo guila ñagui faɗuri jamde jaam ñalla waala pulom haala muɗum hewani golle muɗum pamɗani kani e gore nanganaji gaari uno gayneje beele heeɓe garniéwa señague ñaaja mole danda Diallo Oumar Siré nodditeɗo bara banda mamani Pulo Diallo so tawi jonde pulago joɗama mi jittaɗo ene goto aynaɓe jawɗa lebirawa sowre guela jalfa kay Mamoudou mo yari haara ka Abdoulaye Deme Kudel Ali Balle albarka jammaje e julul jawɗo ha yettade Diallo Abdoulaye Oumar Mamadou Hawa nodditeɗo Abdoulaye Suki jammaje e julul albarka ñande men fala barka albarka ñande bimbi fella Diallo Oumar Siré nodditeɗo bara haɗata ɗawata bonataji kala janggani ɓe kaddaka ay tuude ene kalda e beele heeɓe garniéwa se Diallo Adama Siré ko miñiraɗo moƴƴo sihil dendaɗo gurnama duna kala e saaha huɗomo bonnani janggo bonnani oɗo bonnani ndo bonnani ñaajo Diallo Ousmane Siré Jalli jeeri cali waali Jambar Samba Lamou Demba Jalli Mbege Mbelo mbaji en bonna koto nelantaki e Diallo Mamadou Amadou weltinama e jonde joɗane nde kala e saaha e Diallo Hammadi Amadou inde mabɓe e jettoɗo mabɓe ne ñama 2000 ujunnaji ɗiɗi hakkude ɓirowo e gaynako mande no bandiraɓe ko beltiɗo Diallo Adama Siré beeleɓe garniéwa señague ñaajo mole tan jogui paɗɗuri jamde jaam ñalla waala albarka ujunnaji capanɗe joyyi ɗo ɗo jooɗimi Dia Oumar Samba bisimilla maɗa e dima Wuro Sele bisimilla maɗa e jonde joɗane nde ɓuɗum haɗata ɗawata bonnani tinema kalaji e ñagatoɓe wallahi Diallo Oumar Siré Allah bonnani e maɗa bonnani e hoorema Sidi Diallo ha mi waɗani jinnamaji ɓimɓeɓe ɓe ha mi waɗani rewɓe fulɓe ɓe lesɗaɓe ha mi waɗani ñeñe dewɗo e ma wiye tagrewo e dimo leeri albarka Pulo Diallo so dimo moƴƴiware kono mbaɗani noon Diallo Mamoudou dawɗo nodditeɗo Demba Kadja Tilel Demba e Dunga Danga Demba joom mbuɗo kange kaali Demba bonnani e ñande Belsi bonnani ɗo e nayi Wuro Sele
albarka aduna ko ñalaade ɓurale ɗum barke munere ene ñalande soode min tawi aɗa wuudi barke aɗa wuudi kulaga bonnani ko gonɗa ko giɗo bawɗo gille dennagal aynaɓe hebbiyaɓe e dennagal sippoɓe hebbiyaɓe hay goto jijjitani Diallo enen kalda Diallo Hammady Amadou Jelli Jeeri Calwali Jammare Samba Lamou Demba Jelli Mbege Mbelo Mbaje bon nodditeɗo dikkiri noto wi Dia Oumar Samba mbimomina wallahi mi salmanima kala e saaha o wi Dia Oumar Samba e duuɗi suddiɓe rendaɓe gurnama aduna kala e saaha ɓe gona e jittema e dunde Fati Mamadou weltinama e jonde ari sérema banda o kala e saaha Diallo Fati Amadou e dunde Diallo Siré Amadou weltinama e jonde ari sérema banda o tidin Diallo Siré Mamma weltinama e jonde ari sérema banda o kala e saaha o wi Dia Oumar Samba mbimominam 2000 ɓuuɓi hakkude biro e gaynako ɓeleɓe garñewa señague ñaaƴa moole dana Diallo Hammadou Amadou haɗata ɗawata bonnata jikki Allah janggani wurduɓe kaddaka bonnani e Dakar lamorko Sénégal bonnani ɗo e nayi wuuro selle albarka e ñalani Diallo Oumar Siré ɗo jeetumi Jelli Jeeri Calliwali Jambare Samba Lamou Demba Jelli Mbege Mbelo Mbaje bonna Diallo yiɗi tembe ɗi nodditeɗi ɗiɗi saggudune noto albarka jammaji e wuuro muuli albarka durna e tummugo lase biyetiɗi jaani wuna e albarka jammaji ndi magunalil albarka e biyetiɗi rokka Diallo Dia Oumar Samba ndax wiɓe koye haala weeɓani e balle Diallo Oumar Siré nan amidal muminine bawɗi hawsidi awliya tagade Allah mowaytade annabijo hawla hawliɗi kawlata koye dammal fuɗɗumura soɗi kawlaki e dammal galle fullo wallahi hawlo jaɓɓe e jaale ñamale mawde haalde jolle jolle wiye fen fullo Diallo ɗo ɗuɗi beleɓe garñewa señague ñaaje moole tan igui paɗɗori jamɗe jam ñalla walla puccumuɗo ɗum wasani ñalan ba aliou malal nudditeɗo aliou laala guiɗo bawɗo guille o jaama jibi dembongel nudditeɗo nangue fulɓe noto gonjiɗi me guiɗo bawɗo guille o ene ba Samba Ousmane Sewdou Samba Guissel maɗo tankil tamaroje Samba so ñagasani ñala gani baali Mamadou Ali kiɗo balla Samba jam yer albarka ngari we jaɓɓalle on taɓe so tawi jonde pulagu yewtama miijita ɗon e beele heeɓe garñewa se jaabu Ali Fati albarka e biyetiɗi sole en ɗo galle bamum ɗo wi Dia Oumar Samba mbimomina bisimilla ma lan 2024 bisimilla maɗa hebbi ɓe rokkima toon gaari ay tudiren kalda e saha Aminata Mamadou wi Dia Oumar Samba mbimomina min salminima kala e saha aɓe belti e jonde jooɗani nde somi joni mbiɗo yewtiji beele heeɓe garñewa se Diallo Oumar Siré nudditeɗo bara o wi Dia Oumar Samba mbimomina bisimilla men wallaɓe keppani ɓe kamani o wi Dia Oumar Samba bisimilla men ɗo ha no fewi bisimilla dennagal délégation jooɗi ɗo o wi Dia Oumar Samba 2000 ɓuɓɓuy hakkude ɓirowo e gaynako Madina bandiraɓe ko beltiɗo beleɓe garñewa o ko jeewo gabɗo moƴƴo malaɗo ene wona jeewo lile wona jeewo yaare wona jeemo jomi hande ko ɗo dañede albarka de ɓe goccetake ngaari holi juurowo on juurata holi juurowo o wiyete enen kalda e so haw Oumar billele birame jinere ɓe gocetake ngaari ɓeydi galle amamba hawrani wallahi caɗu galle hawrani e yewede galle o wi Dia Oumar Samba mbimomina mi salminima kala e sawa salmini dennagal jonde jooɗinde o wi Dia Oumar Samba bisimillam ɗo e nandima guuro sele bisimilla men jonde ari sérema banda Diallo Oumar Siré nudditeɗo bara e donde Diallo Oumar Siré jewtateɗo dammi jonde pulagu jooɗinde ɓirowo e gaynako o wi Dia Oumar Samba mbimominam 2000 ɓuɓɓuy hakkude ɓirowo e gaynako Madina bandiraɓe ko beltiɗo nan o wi wallahi Dia Oumar Samba bisimillam ha no fewi nan Ali Dawila kangal orama e ɓira ɗam ɗumtata kangal weddataga bono manataga moƴƴo ne yennetaga kalda e Diallo Mayram Siré Jelli Jeeri Calliwali Jammare Samba Lamou Demba wi Dia Oumar Samba mbimomina wallahi mi salminima kala e saha o
wi Dia Oumar Samba jewtami ɗo ko bandiraɗo gorko moƴƴo tedduɗo dendaɗo gurdam aduna kala e sa Diallo Oumar Siré nodditeɗo Bara o wi Dia Oumar Samba ujunnaji ɗiɗi mbuɗo hakkude cippowo e gaynako mandina bandiraɓe ko beltiɗo dinde Diallo Oumar Siré nodditeɗo Bara o wi wallahi bisimilla men ba Dialaji Samba e Abdoul Oumar Boula kamɓe ɓe kebbani ɓe kaɓani aduna ko ñalade ɗo noddi beele heeɓe garñewa settaniraɓe daɗi harande modi haran daɗi rewani wote modi arani cippanam baban hamadi mo jiggatagoɗo bawɗi wurɓe ba Alsan Moussa nodditeɗo Alsan Jammalle albarka jammaji ayri yatimani ko ɗawanani hay joni en kala e Diallo Mamadou Amadou wi Dia Oumar Samba mbimomi wallahi mi salminima kala e sawa salmini dennagal batu jooɗiɗo o wi Dia Oumar Samba dennagal sukaɓe wuuro selenaɓe aynaɓe baali ɓe bonnani baali bonani juuɗe mumen hay sahalla goto Diallo Oumar Siré nodditeɗo Bara bawɗo bakkilira gollema lamɗo subhanahu wa taala Diallo Bocar Daouda weltinama e bande ngam Abdourahmane Yero teddinama e jonde jooɗane nde kala sa e Ba Oumar Mamoudou e Sal Saydou Amadou teddinama e jondere Sirema bando e Sa Abdoulaye Amadou o wi Dia Oumar Samba inde mabɓe jettode mabɓe ne ñama 2000 uggoy ujunnaji ɗiɗi hakkude birowo e gaynako mandina bandiraɓe ko beltiɗo non ɗono dittiga Touba neɓa ɗo min kowlo ñangiri paɗori jamde jaam ñalla wala ba Mamadou Haran malal jamde tajori jamde jaam ñalla wala on yaari ha yettade ba Siley Abdoul Siley saydene barɗo didel waɗɗo min kowlo ni Abou Samba Demba Abdoul Baya wonilli Abou Samboudi Matal mami bonnane aten gendi ay tuɗiren kalda e Diallo Oumar Siré jewɗeteɗo wi Dia Oumar Samba mbimomina mi salmanima kala e sa Diallo o wi wallahi Dia Oumar Samba mo weltina ɗon e sehil makko capaɗo mo ñobba cawɗi ñamani le huuɗo Sidi Guidjili weltinama e jondare Sirema bando kala e sa e donde Maham Sy to en ay luppoyɗe teddinama e jondare Sirema bando kanko Diallo Oumar Siré mo weltiwti kani ujunnaji ɗiɗi mbuɗo hakkude birowo e gaynako mandina bandiraɓe ko belti Diallo Oumar Siré nodditeɗo Bara goto e naɓe Jalli Jeri Jali Wali Jamare Samba Lamou Demba Jalli Mbege Mbela Badji en bono ɗo kalan 2014 Ba Hamidou Mamadou Abou Mbal Sinamina Sama Madame Dade Guelone Nangal kala mbiya ɓuuri bonnu welde dane albarka juuɗe mo wuri ujunnaje nogas weldani ɓietiɗi korodel en Dia Oumar Samba nda wiɓi koye haala weɓani e balle Seydi Diallo ɓuural ko ndonu barki munere ne ñalande soode aɗa tawi ɓuural a tawani ɓuurede Seydi Diallo kodimo moƴƴi noon wayde kono mbaɗe noon Diallo Abdoulaye Mamadou Jalli Jeri Jali Wali Jamare Samba Lamou Dembe Jalli Mbege Mbewɗo Badji en bonno korne lantaki ɗon jiɗi men Dia Amadou Djiby Kalidou Samba Deneyba ɓeleɓe garniéwa sey Dia Amadou Oumar Kalidou Samba Deneyba dogani men ɓuuri yiwani ñama kala je ñaga toɓe albarka e bitiɗi holli humoɓe ñadamen ndimaguɗo wetteɗi ay tuɗiren kalda e Ba Oumar Mamoudou wi Dia Oumar Samba mbimomina mi salminima kala e saaha to jewtan mi Diallo Oumar Siré nodditeɗo Bara bisimilla men ɗo ena hebbi e bisimilla men e ndima Gouro Sélé o wi dennagal debbo hen e gorko ɓirowo e gaynako mbo haali inde mum e banda e mbo haalani ɗum waɗi Sirema bando o wi Dia Oumar Samba bisimillam ɗo ena e Wouro Sélé mbani ba o wi Dia Oumar Samba bisimillam e hebbi e foof kaytol mbilugoye ujunere mbuɗo hakkude ɓirowo e gaynako mondina bandiraɓe ko beltiɗo Diallo Oumar Siré somi yimmima ɗo mi hooti leydi Sénégal keddiyaji mo bonnani kulago o beele heeɓe garñewa señague ñaƴa mo leddana Diallo Oumar Adama nodditeɗo Oumar kebbiyaji albarka wigi nayi webbani mbille ko wayno jamani ɗu keebi ɗuɗi kine kettiri gallaɗi jooɗi mbiyde Allah jooɗi keɓani gattiri kunali nunani
albarka sevre balal baali ha yettade jalli jeeri tali wali jambere sabalamu demba jallo mamoudou Hussein bele be garmi wase no ditero do Hussein bele be garmi wase baali sidi bayil dabata so mbasangeji kardo nango kamuji mi jitaro mena kala isa ay tuure kalde jallo mamoudou amadou wija Oumar Samba mi salminima kala isa jallo mamoudou amadou jali kume keddo kunte kunta haaju wija Oumar Samba mi salmini e donde jallo Alassane Amadou tidinama e jonnere sirima bando kala isa jallo Oumar jeli jeeri ali jambere sabalamu demba jallo Oumar sirenu di tedo bara o wija Oumar Samba dennagal ndima guro selenaɓe o haali inde mum e banda yen o haalani Oumar sirima bando debbo e gorko cukalel hene mawɗo kaytol 2000 uguy hakkude birowo e gaynako mo ndina bandiraɓe ko biltide beleɓe garñewa se ñague ñaaja mo leddano jigri paɗori jamde jam Allah walo Allah inde ma Oumar Abdourahmane yettoɗo eɗen kalda e ba Oumar Abdourahmane o wi ja Oumar Samba mbimomi na mi salminima kala e sawo salmini dennagal jonde kulago jooɗinde somi jooɗima ɗo ene mbiɗa yewta Diallo Oumar Siré nodditteɗo bara jonde ari sérima banda ɗo ene andi mago wuuro sélé sippoɓe ne jooɗi aynaba ne jooɗi tawi woni Diallo Oumar Siré rokki kam e bani bille e koyno jamani luke piñɗone hani walla yo waɗa ɓoggol naggue ngue 2000 uggo hakkude birowo e gaynako am ndir bandiraɓe ko bilti albarka keccel ɓuuɗa ɗumi fooli fayidan tafana cegeneji kangene ŋaccira jamanu albarka e ñalani non guiɗo Allah ɗum ke sunna annabijo ndi kiɗi bonani taltali camani pulloma bonnani jolgo bonnani oro bonnani no bonnani ñaaƴo Sal Saydou Amadou ay toujours enen kalda e Sal Saydou Amadou wija Oumar Samba mbimomi na mi salminima kala e sawa salmini dennagal jonde jooɗine nde Seydi Sall somi jooɗima ɗo mbiɗa yewta Diallo Oumar Siré jalli jeeri tali wali jambere Samba Lamu dembe jalli begembe ola mbaji e bonna kotan e lantage ne hane welto e jonde e downe mawniraɓe sehilaɓe rendaɓe gurdam aduna tawa kadi koɓe sukaɓe illam gille hanɓe on bonnani pulago Salmamadou Amadou weltinama e banda e kala e sa e Salamadou Mamadou weltinama e banda e ba Oumar Mamadou weltinama e banda he ba Oumar Mamoudou e Diallo Bocar Daouda weltinama e jonde joɗane nde kala e sa e saw Abdoulaye Amadou tedinirama e banda he e saw Alassane Amadou kaytul min uguya hakkude birowo e gaynako Madina bandiraɓe ko bilti nan ɓiggama jama Seydi Diallo wiɗunayi wino Mamoudou ɓiɗgol kasum hayre alumana ko gacce Diallo wuuro wajjal duuba bawla so inde wowi nanede haala wowi jaɓede tere wowi sade kiɗumi kasara Diallo Oumar Siré aɗa weeli moola dawelani habde jakko jawɗo belɗo ñagade ay toujours enen kalda e Diallo Alaji Daouda jalli jeeri cali wali jambere Samba Lamu dembo wija Oumar Samba mbimina mi salminima kala e saha to gartumi birgama jama mbiɗa yewta beleɓe garñewa se Diallo Oumar Siré no jitteɗo bara o wija Oumar Samba mbimomi na o wi bisimillam ɗo e nandi mago wuuro sélé bisimilla ma inaɓe biyaɓe o wija Oumar Samba bisimilla me pulago wuuro sélé naɓe foof debbo e gorko ɓirowo e gaynako o wija Oumar Samba ɗum ɓennene woodi mawniraɓe sehilaɓe rendaɓe gurdam aduna kala e saha Diallo Mamadou Daouda weltinama e jondere sérema banda Diallo Mamoudou Daouda nodditteɗo Demba Kadja e Diallo Abdoulaye Daouda weltinama e banda e ɗunde saw Ibrahima Yoro Samba Sambal beleɓe garña wase nodditteɗo Ifra belɗo no to e leydi Gabon Diallo Oumar Adama nodditteɗo Oumar Kebiyajo jalli jeeri tali wali jambere Samba Lamu demba jalli begembe lo mbaji en bonno Diallo Mamoudou Hussein weltinama e jolle joɗane nde albarka e biyetiɗi danawal en albarka nene maajo
inde maɓɓe jettono ɓe ñaama kaytol mil ugoy hakkude biro way gaynako madina bandiraɓe ko biltino Diallo so tawi wayni miijoɓe le heeɓe garñewa señague ñaaje mole tan miguel paɗuri jamde jam Diallo waala ba ifra saydi ifra e ba yero guelaja saydi ifra beele heeɓe garñewa señane ɗuɗɗi piyo ha yettade so Amadou Aissata beele heeɓe garñewa se ñaague ñaaje mole tan so Amadou Ousmane nuɗiteɗo Amadou Aissata albarka nayi je nder nañande canguel leydi aynaɓe nayi wallay ko waɗani haaletake Diallo Oumar Siré jali jeyri jali waali jambere sawalamu dema nudditeɗo bara so worɓe aynaɓe baali ɓe ne darima aynaɓe baali ɓe ka hoore Seydi Diallo wonani caggal so worɓe wallay fajoɓe gacci ñawdoɓe ñalaɗe ɓe ene kaale Diallo Oumar Siré ka hoora wonani caggal worɓe fulɓe wallay hollateɓe jikke mbasa bunude jikke ɓene so noddama ka hoore Seydi Diallo albarka pulo hoore hoore ay tudre en kalde Diallo Siré Amadou jalli jeeri jali waali jambere Samba Lamou Demba wi Dia Oumar Samba mbi mumina mi salminima kala e sa e ɗune gam Dieynaba Yero beltinama e jonde ari Siré ma bando teddinama e jonde jooɗanen e Diallo Faty Amadou teddinirama e jonde ari Siré ma bando weltinama e jonde jooɗanen e ɗon e Diallo Hammadi Amadou jalli jeeri cali waali jambere Samba Lamou Demba jalli mbege mbelo mbaje bonno e Diallo Mamoudou Samba teddinirama e jonde ari Siré ma bando weltinama e jonde jooɗane nde e ɗon e Diallo Hawa Amadou teddinama e jonde ari Siré ma bando kalaysa inde maɓɓe jettoɗo maɓɓe ne ñaama kaytol 2000 uguya hakkude biro way gaynako madina bandiraɓe ko beltiri ɓomodi beele heeɓe garñewa señague ñaajo moleɗo niguel paɗuri jamde jam ñalla walla ba Oumar Amadou mi ƴetta ɗum ene kala e sa susili Amadou killiri ha yettade beele heeɓe garñewa señague ñaajo moleɗo niguel paɗuri jamde jam ñalla walla soɓba Amadou multa bama cowanajo mo bonnani pulago ñande aten ba Mamoudou Amadou Sili mi ƴetta ɗum ene kala e sa ba Amadou Abou Moussa ba Mama Sambiro Guje nudditeɗo Mama Kele mi ƴetta ɗum ene kala e sa e ba Oumar Gudi Guje nudditeɗo Oumar Guje Sili albarka ñande aten ay tudurde jallage sambe ɗen kalda e Diallo Oumar Siré nudditeɗo bara gorko pulama bonnani jongo bonnani or bonnani no bonnani ñaaƴo ene woodi giƴiraɓe sehilaɓe rendaɓe gurnama dono kala e saɓe bonnani pulago gam Abdourahmane Yero teddinama e jonde jooɗane nde kala e saa e ba Amadou Demba Diallo Abdoulaye Fra teddinama e bando Diallo Samba Ngora Diallo Alaji Dawouda inde maɓɓe jettoɗo maɓɓe ñaama 2000 ugoy ujunnaji ɗiɗi hakkude mbiɗo o e gaynako aduna ko ñalade ɗonodi beele heeɓe garñewa se Diallo Mamoudou Yero jinda jalli kumeke ɗo kumte kumtaji albarka e biyeteɗi korodale albarka e biyeteɗi jambaro noon yaari ha yettade Diallo Samba Ngora Samba Guisel maɗo tankel tamroje Samba so ñagasani ñaaya laggani albarka e biyeteɗi lil babil ay tudre en kalda e Diallo Kalidou Samba wi Dia Oumar Samba mbi mumina mi salminima kala e sa tade woni ko Diallo Oumar Siré nudditeɗo bara jooɗana jonde ari Siré ma bande ne yewtene hane weltore ndende weltare o wi Dia Oumar Samba bisimillam no feewi ɗo ena e ndima guuro sele leydi aynaɓe nayi kadi Dia Oumar Samba bisimillam ha no feewi Dia Oumar Samba do nde beele heeɓe garñewa se Diallo Oumar Siré nudditeɗo bara jooɗanaɗo jonde ari Siré ma bando Diallo Kalidou Samba weltinama e banda e kala e sa Diallo Mamoudou Samba teddinirama e banda e kala e sa Diallo Amadou Samba weltinama e banda o wi Dia Oumar Samba ne woodi sukaɓe agaɓe baali ɓe bonnani baali bonnani e juuɗe mumen hay saaha Allah goto Diallo Siré Amadou weltinirama e banda e teddinama e bande Diallo Samba Mamoudou Diallo Amadou Mamoudou e jittani ɓe jonde jooɗane nde kala e sa Diallo Amadou Siré weltinama e bande inde maɓɓe jettono maɓɓe ne ñaama 1000 uguya hakkude biro way gaynako mondine bandiraɓe ko beltino